musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daneri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñay windere feñjay ɓataake bindaɗo aaɓnde 12 korse hitande ujunnaje nogas e tati ɓataake men fayti koye ganndal no kewɗen wadde kala altina arde men e hirjinde en faade ganndal nde tawno ko ganndal woni kala wona cuɗaari wona comci wona jondam wona faaro wona yodde galle wona yodde oto wona wawde haalde fode daɗi ko ganndal ganndal ko ɗum woni puccu daɗowo aduna kala so eɗen mbadda dando mbadden dando faade ganndal so eɗen mbadda ɓura mbadden ɓura faade ganndal so eɗen piito becce piitoɗen becce faade ganndal nde tawno ganndal jeeya koye calɗi humpito humpitade ɓuri humpeede jomiraɗo men tagɗo en konnuɗen hakkunde jeeri e waalo wi kam tan yen ndewɗum woten ndendi ɗum e mum haydara goɗɗum ala ko ronki kono geɗal gootal woni ngal o jaɓata ko humpeede sabu Allah wi ene humpiti ko woni e men ko woni asmawuji e leyɗele kala ko miijiɗa Allah subahana wa taala ne humpiti nde tawno fof yahata koye makko ɗum noon sa humpitima ko moƴƴi mbaɗa ko moƴƴi sa humpitima ko boni handi bonande mum ndentoɗa ɗum woni jiya saaha woni jiyaɓe Allah jooɗo ha ɓooya gona hiwtade ngoya wonko ɓe kumpiti walla ɓe janga aya walla ɓe janga hadis walla ɓe micco joom hiwto waya hajara ɗum wasde ñamde ñande hen walla janga qur'ana ha ɓooya hiwto waya taw wonano comme hande ni yo daade belne yimɓe ne petto ne dokka haalisaji ene beddo e mbeyna juuɗe ene ngama taw ko enen kaldete ɗon haalte ɗon ko jahannama haalte ɗon ko waade e wa'id ɗe geɗɗiɗi goni ɗon cappanaɗo jeygue e podanaɗo aljanna fodore aljanna il faut ganda ko podaneɗa ko holko heɓata ɗum hol jarmum mbawa wadde jarmuɗum ko pettotoɗa ɗon hen kalis maɗa welto ko walla an ko janggataɗo weltoto ko ƴeewa ko mbatta ko mbete ko kalata ko jogorani fiidema mbete ko kalata ko ko janggata ko mbete wona ɗum jogori tonggudema ñawma ɗum woni humpitade ko woni e nder eko janggi ko eko andi ko kumpitoɗa bone gonɗo nder e musiba gonɗo nder o oɗo no musiba no wayi bonde ni mi humpitima de mi andi ko woni nder yomi rento en kumpitama ko woni jeygue en kumpitama ko woni aljanna en kumpitama ko woni aduna en kumpitama fitina no wayi bonde ha nelaɗo men tedduɗo wi huuɗi kala gomminɗo fitina ne gandi fitina wayi bonde e nder galle e nder rendo e nder leydi e nder leñol e nder wuro wasa ubbitede acce ubbo addata fitina noon ko gol wulti acce ɗum foof noon koye humpitade jeeya ma kumpitoɗa ɗum de sum ummini ɗum holɗo jogori hadde mbete moɗo wawani ko umminanmi ko fof ganda ɗum koye gandal yaltata won haala ka gumminanmi mi anda taw kaɗo haala so umminika beele mboɗo humpitika mboɗo andi musiba makka do haaɗi mboɗo andi jaam gonɗo hen o e gandal e humpito wongo hen ngo mi haala mi wawa famminde yimɓe ha paama taw addata fitina e rendo fof koye humpitade koye calɗi humpito jeeya humpito noon ko ɗum sellinta gandal saabu sa andi a humpitaki ko zéro a humpitto ha kumpitoɗa ko ganduɗa ko bone gonɗo nder e jaam gonɗo nder wayi kono wonde policier walla gendarme ni a janggat gueɗɗiɗe foof a janggat bonɗo o e moƴƴo o jangga nehiɗo mo nehaki o jangga bandi o emo wona bandi o jangga gujjo o emo wona gujjo o sa janggata ɗum a nanggu gujjo hol enquête mo mbatta ha nangga gujjo
sanani wiya avocat koko jangi kala sifa cuuɗindi neɗɗo sa darima yeeso avocat ma haalnanmo ha laaɓa so an wari yo so an ɗeɗɗi yo so an wujji yo histoire on yarini fof kaala ha laaɓa ceer o humpitima o andi wona o yaha o ƴeewa no formiri haala ka no fewniri ɗum beele o danduma nder kono sa haalani ha laaɓi o wawa a haalan haalere ceer e nder haala ma he noon o ƴeewa wancidi ɗum o fewniti ɗum ha no yiɗirni ha no fewiri ni ha no dossier o lelortoni o nawra noon taw humpitima tigi rigui an o humpitima to dari omo haala ɗo kadi juge kucciɗo e makko ñawowo on nene humpiti avocat o koko fewniti haala ka ha feewi ɓe humpiti tawno koɓe jannguɓe ɗum ɓe janngu ɗum no neɗɗo janngirta sariya ha humpito sunnaji e farillaji e sunnaji e jiɗaɗi ni ha kumpirɗa ha paama ɗum tigi rigui neɗɗo nanɗo salliguino o waɗi tan farillaji ɗi e sunnaji ɗi o acci jiɗaɗi no gandirɗa kanko omo andi o acciri jiɗaɗi ni noon gandirɗa aha ode ko acci ko acci ko jiɗaɗi omo andi mataw ko acciri ɗum taw jiida e goɗɗo gara woni saliguino anda farilla anda sunna ne tefodir wona on kam sa ina ɗanti anda o kam no waɗi toni anda kala ko jiiɗa andu ɗum kumpitoɗa ɗum andu haala ka kalten ka e nder galleji men e nder tufɗe men e nder dinguiri men e nder nokkuji men haala ka kaalaten haala ka kabraten ganden ka haala soko ummima walla min de somi haali ka haala walla somi haale kaari ka haala somi wini kaari e yeeso kaari o kaari tawaka so kaari o nanti ka haala holto boni mum haaɗi mi anda ɗum mi humpito ɗum mi anda somi haalni o so nunɗani o haalnoyi kaari o min mboɗo wawi wadde maîtrisé e haala ka sabu mboɗo andi kaari mbiɗa humpiti kaari mboɗo humpiti ko kalmi ko mboɗo addu dalillaji laaɓi ceermi waɗa maîtrisé haala ka ayi wona humpitima aɗa suusi haala wonko kaalata aɗa yedda e ɓernde ma ko kalata ko mbete ɗum ko noon walla wona noon an kaaloɗe hoore maɗa ka penɗa humpitaki wona beele ko noon walla wona noon aɗa haala jasjasina aɗa haala aɗa lemlemna aɗa haala aɗa ñuumbo aɗa haala aɗa ñoha andi ɗo kam ko bone jogori yaltoyde makka kalde ko nanta ko bone teno bone o ko an ummini ɗum kumpirɗa oɗo bone mo gumminɗa o mbetaɗa yaɓɓude ɗum ha tiiɗa wasa wonde bone walla ala wontat bone tan jandoɗa ɗum ɗo kala jeeya koye calɗiɗi neɗɗo foti humpitade e nder gurdam mum neɗɗo yo humpito humpitade ɓuuri humpede ɗum waɗi noon kala altina kewɗen addude yewtere men gandal kumpitoɗen gandal ngal jangaten ngal kumpitoɗen ngal kumpiroɗen ko jangaten ko wasa haadde e ɗemɗe belendi kumpirɗen ko jimaten ko yimete nder he ko kumpirɗen ɗum mbeta ɗum yaadi e buubaji e bawɗi e gamri mbete ne yaadi hen mbete baɗante ɗum omo nodditi ɗum walla o nodditaki ɗum mbete rendo ngo ene nodditi ɗum walla nodditaki ɗum mbete wonko foti yaadu hen walla fota yaadu mbasen ƴewde ko welata men ko ha mbomoɗen eko mbatten ko ɗum ɗo kala jeeya koye calɗi humpito neɗɗo o kala komo waɗa yo humpito sa humpitima a dañata firguitere to Allah a dañata firguitere to annabi o a dañata firguitere to moƴƴuɓe a dañata firguitere to rendo ngo ko gonga annabi mantete dagaki kay ko mbiyata ne dagi kala ko ene manta annabi ne dagi ala way kono darade yeeso bamum walla yummum aɗa manta yumma aɗa honga mboggo aɗa yima yumma bamma ne joɗi jogi kurus ko tedduɗo ko moƴƴo aɗa honga mboggo aɗa ama aɗa yimamo respect ala hen needi ala hen hurum ala hen no ƴurotoɗa yeeso jinnaɗoma walla yeeso ceernoma ƴuroɗa ha ƴuroɗa calminama hay haalde a wawa tene sawtowol ma ƴellitta ko mboɗo ɗamini ɗaɓɓowo
ɗaɓɓowo balyel buntu buntu artude e mum, ɗaɓɓowo beele ne arta e mum, artata e mum ko moƴƴi, woto artiri hoore ma ko moƴƴani. wonda e needi, wonda e peewal, wonda e welde, tawne teeyi, tawne teeyi, taw ala hande ko woodi ko. sabu kala ko natina e jimol a ruttima to deftere Allah ɗo haalno yimoɓe, a wonti sifa on, a nodditima e ndin mbaadi, kala kene welna ha haalis ara a watti yeyde ɗon jaarore de jarata, natti wonde haqqille ma mo jarata on beele daña humpito ɓural gongal nder arta e ma, ala ko wattude dañde hen kaake aduna koko haɗa. wona ndeke kumpitoɗa ɗum, ndentoɗa ɗum, ganda woto bonnandema. ɗum waɗi neɗɗo omo janga hunde o gayna, o ronka humpitade musiba gonɗo nder e ko waɗata ko o sikka ko moƴƴere tan, taw ala omo daña toon bonande bonde, omo dañoya toon kadi halkare mawde. ɗeɗo gueɗe kala ko gueɗe jarɗe humpitade. humpitade ko hunde wande fayida, humpitade ko ɗum yonnata gandal, ko ganduɗa ko kumpitoɗa ɗum, ñeñña ɗum, pewna ɗum, ŋarɗina ɗum, jonna ɗum, loowa ɗum e noppi yimɓeɓe. yimɓeɓe ne jaɓa humpitade. so kumpitowo ari kadi humpita rendo ngo, yo rendo ngo faam ode ko kumpitowo. kumowo rendo so ari ne wila haqillaji, ene fena, ene fenna rendo, mbasen humpi, mbasen yadude makko. ɗum hande ɓuuri hewde rendo ngo. rendo ngo ɓuuri yidde tan ko neɗɗo ñidduɗo haala, penowo, qimotoɗo e mum, taw ala ɗo fawi, ala ɗo turni, ala ɗo fawi, fawi tan ko lelima ha ɓooyi miijima haali. nden haalande yaha yirlo taw ala fof gonga gonɗo hen, yalti tan koye makko. keftotoɗo goɗɗo wattoya ɗum gonga, wattoya ɗum humpito, wiyane humpir ɗum yimɓe, arta wonta fenade, jiya kay kumpitoji. saɗa heɗo hunde humpito ɗum tigui rigui, sa heɗima ha gayni tan ma ɗeb famde ode ko haali ko, o yalti ɗum tan koye makko, ala fo ɗo yalti ɗum sona e makko. ɓayde o yaltini koye makko tan, mi heeɗima so mboɗo hocca hen ko mboɗo naftoro, mi hocca hen ko mboɗo naftoro, somi hoccata hen ko mboɗo naftoro, mi ɓenninta mi acca ɗon, saabu ala dalil, ala yeru, ala mana, ala ɗo tugni, ala ɗo fawi. donc minnen ala fo ɗo mbawmi humpidde ɗum, saabu somi namdama janggo ala namdal ngal mbawmi addude hen ko laaɓi, saabu kalɗo mi heɓatamo. ɗum woni humpitade, ko hunde ɓurde wawde wallude neɗɗo o mo siɓiteddo. so haaji jomiraɗo o talata janggo, so Allah jaaɓi, ha fayenma alarba, alhamis, aljuma, ma en mbaw arde gardene ceerno Khalidou ngam jokkidde tariha meɗen annabi Moussa o, saabu yontere yawtunde eɗen gandi connexion ngaji ko kuppuno hakkude leydi ndi Sénégal kame leydi ndi Mauritanie, taw koye fitinaji bannoɗi ɗi, taw koye fitinaji bannoɗi. ɗum jeyno sababu dartinɗen ha yimɓeɓe kala gartida e weeyo ngo, haɓe mbawa hettodade leppi ɗiɗi ha tati ɗi bannoɗen, nde connexion ngaji ɗi kuppande, beele yimɓe mbawa rewidade. hewɓe hen noon ndewidima alhamdulillah. so haaji jomiraɗo ñalawma janggo gartoyen hen, nde tawno ɓayde ko yimɓeɓe mbaɗante, ɓayde kamɓe mbaɗante, en jarata hen seesa beele yimɓeɓe kumpito. tagani min waddi ɗum noon ngam hollude ko haalete e tarihaji he ko, andi ɗum tan ko ceerno Khalidou kaalowo, walla min bismiɗo. ala daɗɓe humpitiɓe ne ɓuuri ene ketti ko ha yimɓeɓe kumpito, te tawno humpitade ɓuuri humpede. yimɓe kumpito tarihaji ɗiɗo ɗi lelori, saabu holɗum, sa ruttima to banggue woni defte tarihaji baaɗi ni ne goodi ha heewi. woni hen binda koye bindi ɗum ko Israila naɓe, woni hen bindi ɗum ko juifuji, woni hen bindi ɗum ko Isa iyankoɓe. so ɓe bindi ɓe pafata koye gurdam mabɓe,
ɗo ɓe bindata ɓe mbaɗa comme genre annabi nani debbo nani ɓe mbaɗa jomumen ne ɓuucodiri hen wona eɗen gandi kam hay sene yooɗi faɗɗani ɗum foof saɗa jangga tarihaji mabɓe kamɓe israila naɓe walla kamɓe isa e yankoɓe walla mbiyen tan kamɓe yahudiya e annasara ya saɗa jangga ɗum tarihaji ɗi nattintuma koye tarihaji mabɓe e nder diineji mabɓe ɗum waɗi noon ene moƴƴi kala lattuɗo ɗemgal kumpitiɗo bawɗo humpidde rendo ngo ene wawi ƴettude tarihaji annabaɓe ɗi addaɗi ɗi peewa ɗi lelo ɗi ndewodira hono no deftere Allah qur'ana nde addiri saruhaji ɗi gaddiri fewni ha fewi lelni ɗum beele yimɓe kumpito annabaɓe no goruno saabu sa humpitima tan ma dañ hen lawol an hoore maɗa ngol celanoɗa e kala saaha garta e lawol peewale ene walla sa yi wone jannguɓe ɗemɗe ko wayno français walla anglais walla goɗɗum ɓe jaa ha e won nokku ɓe natine hen histoire uji kawra e prof goto jangguinowoma taw kanko ko catholique walla ko isa walla ko goɗɗum o jangguinma tarih annabi Dawuda tarih mo jangguinma o luurodira e tarih mo nelaɗo men sallallahu alayhi wa sallam sifana e deftere Allah teddunde woni qur'an o ceernajo darogane haala tarih o kanko o jangguito tarih koye tarihaji Israël luurodira heeɓino caɗele dawriyanke goto e nder gendi leydi Sénégal o meeɗi hoccude micro mo haala ko dawriyanke mawɗo keptinaɗo o haali tarih goto nden noon sernaɓe leydi ndi mettininimo kaɓanimo woni jehini ha kuɗimo mi waɗi nen audio jaaƴe mbimi aha o woni koye gonga makko saabu ko ɗum wo jangguina ɓayde enen leydi ndi majorité o ko julɓe en korima ha hande wawde so tawi ɗe mbaɗa dente men ɗe gadden tarihaji halaɓe gusten mantoje hakkude men taniraɓe men babiraɓe men tan ñande kala gadden tarihaji ha labta walla laamuji ɗi so jooɗima jeese men min jiiɗi ko mbaɗa recruté hono mawɗo leydi Sénégal miiji wadde ni ɗum ko hunde fonnode wonde ko ɓooyi so wayino noon hande leyɗele men ɗe no mbayni wayatani waɗe recruté woni sukaɓe almuɓe ɗanniɓe jannguɓe ha gayni ɗanni paye Afrique central Afrique de l'Ouest jomum ko hafiz qur'an walla koye demar galle gardude ha wiyata walla naggam walla ceɓceɓ walla goɗɗum waɗe recruté wona ɗen duuɗe ene jangga ene jangguina ene haalana yimɓeɓe ko nelaɗo men sallallahu alayhi wa sallam sifana e deftaral teddu no qur'anil karim faade ɓiɓɓe men paama ɗum ɓe gusto e tarihaji defte tubakoɓe bindaɗe giwoje caggal leyɗele giwoje continaji goɗɗi garane loowe e haqqillaji sukaɓe men gona anduɓe diine men ganda aada men ɓe kumpito sayi neɗɗo yawo aada mum tan o humpitaki aada makko sayi neɗɗo yawo diine mum o humpitaki diine makko sayi neɗɗo yawo hoore mum o humpitaki hoore makko sa yi neɗɗo wona complexe sabu ko jangguinaka aada makko o humpitaka ɗum sa yi goɗɗo giwowo nokkuji ko wiye tourisme iwa Amérique walla iwa Europe walla iwa Asie ara e nder Afrique ara e leydi ma ya ha ƴettoyo culture maɗa aadaji maɗa yiya ɗum wela ɗum filma ɗum nawa ha waɗa sal muɗum saha kala ne yeɓiri ɗum ay ko yooɗede ko humpitade ko woni aada maɗa o wona deke firti ko neɗɗo yo humpite so humpitama tan ko humpita ko sene moƴƴi tan o yiɗat ɗum o wonta complexe hande sa yi woni étudiant ji kewɗi walla élevaɓe hewɓe walla yimɓe hewɓe walla ni sukaɓe almuɓe hewɓe jangguɓe hanani arabe seeɗa ko sa yi complexe o heewi ko wasde humpitede pular kay ɓuuri arabe welde saabu kala konngol ngol kalɗa e arabe ne jogini ɗum pular to firoto kala konngol ngol kalɗa e arabe pular ne fira ɗum mbete won kaalowo arab bawɗo andude kala kankone ko haalna e pular arab ne fira ɗum beele kala ko haala e pular français ne fira ɗum mbete kala ko haala e pular anglais ne fira ɗum
ko hunde jarde humpitade. sa yi en dañi dakhame jangude e ɗemɗe men e duɗe men mbawa pular ha ɓura neɗɗo goɗɗo jibinaɗo e fulfulde mo janngani haydara goɗɗum wawde pular. sabu alhamdulillah yo Allah yom mawɓe meɗen saɗa janga luga walla aɗa janga nahaw walla aɗa janga goɗɗum janggata koye arab kono pirata koye pular ɓurɗo luggidde luga pular. pularal e pulareje pirata ɗum wona. sabu joni sa jangga luga aɓe kalama jalasinkoje sa wi neɗɗo joni jalasinko joni taw yalti koye luga kono firɗum koye pular jalasinko ko firti ko leeɓi puccu gonoji caggal koyɗe hedde kolce to leeɓi gonoji ɗon ha juuta ɗi. hande woni ɓe heɓe mbiyata holko woni jalasinko andata dabi lembe andata kono janggata ɗum koye luga firanma e pular hokkuma dabi lembe. sokkiñ hande kala mo wonani gaynako taw ko jannguɗo luga janggi maqama andata ɗum andata sokkin koye ɗen defte firti wona fulɓe tan mbaɗanno ɗum arabe mbaɗanno ɗum kono kumpirɗa ɗum ha ganda pular ma ko ni wiyanno tawa meeɗa aynu ko humpitade. ɗum ɗo henna so jomum jangginam ɗum ha faami wonani hen complexe sabu eɗen gandi eɗen jogui mawɓe men hande ɓe ga yo Allah yoɓɓen mawɓe. ceerno Aliou Thiam sen haalama ɗo ko pular laɓɗo ceerno haalantuma wona complexe wona. anduɓe men ɓennuɓe mawɓe ferɓe laabi saɗa hetto e bandaji mabɓe se limti tan juutat pular jooɗo kosɓe kalanno kono ɓe pawi koye deftaral nde ɓe pawi koye sunna annabi o ɓe pawi e leydi ma ɓe pawi e needi ma ɓe pawi e taane ɓe pawi e bertidi ma ɓe pawi e maayo ma e geeƴ ma e maayo ma e calli ma e gaynaka ma e ndema ma ko gollanoɗa ko hefo ko hen ɓe pawi kumpitoɗa ganda yeru o rokkuma mbawa humpitade ko ɓuuri laabde e ko ɓuuri yajje ayi mbawa neɗɗo kumpitiɗo gona neɗɗo kumpitiɗo. ɗum woni humpito rendo musidɓe teddu. ɗum ɗo henno woni ko jiɗɗen meftude seeɗa e mbuɗo yurmede so haaji jomiraɗo o ma en garto hen. kono noon ko yidde era tan he men jinnaɓe tinnoɗen daroɗen sukaɓe men kayitaji tinnoɗen enen pop daronoɗen sukkaɓe men kayitaji tinnoɗen enen pop daroɗen sukaɓe men kayitaji ko hunde moƴƴude. eɗen jokkodira yimɓe hewɓe aɓe jogui probléme kayitaji ɓiɓɓe mabɓe kamɓe koye on jogui probléme kayitaji haala ko ɓiɓɓe mabɓe. kayit hande o aduna mo jaraten kalde jara ɗo henna commune ma pewnuɗa juddu kayit jibinande acte de naissance leeli yaltu jaaɗa banggue goɗɗo mbaɗɗa laggu pewnuɗa toon juddu goɗɗo wadda kayit jibinande walla kayit jibinande acte de naissance wona on yalti o ga yalti sabu hande kala ko yalti koye machine nannete walla mbaɗa déposé carte d'identité leela yaltu to département mon to walla région mon to jaaha région goɗɗo mbima a ɗon yaawi waɗɗo déposé ɗon yaawi mbaɗa ɗon déposé numéro oɗo yalta serta oye numéro rokkoye ma probléme wona kayitaji ɗiɗi ene bloquinma donka dañde kayitaji ha passeport ni a wonta dañ. dépose kayit maɗo laaɓi ndiwidoɗa kayit maɗa ha keeɓa carte ma d'identité déposa carte d'identité ma d'identité ha keeɓa passeport maɗa jogoɗa kayitaji labtuɗi laaɓɗi. hande yimɓe hewɓe nanɗo machine aji nano bolokini kayitaji mumen saabi ɗum ko heñade ɗum ko mawɓe kalami. sen garte sukkaɓeɓe soɓe jibinama inde ne weeli morade ne weeli sansude comci ne weeli foddade ɓiyum waɗa e whatsapp internet ne holla hen faaro ene moƴƴi kono noon wonko ɓuuri ɗum ko jogade haqqille wawde nehde e wawde fewna ɗum kayitaji e toppitade ɗum so mawni seeɗa janggina ɗum gandina ɗum wona neɗɗo kumpitiɗo ɗum ɓuuri moƴƴu. ɓayde so mawni o waynete so mawni a ancanmo
so mawni a hutotomo ñalta ko riddudemo ɗo jibinaɗo ko ɗon ɓamata wayde kaɓɓa sentirma ha tiiɗa ganda ɗum yo moƴƴi mum tan yo moƴƴinan ɗum gila to kayitaji to needi to humpito to pinal to haala fof kumpita ɗum jangguina ɗum ha moƴƴa ha yooɗa yaada jamanu musidɓe tedduɓe en gaddinɗo hen bañiraɗo debbo goto joguinoɗo caɗele ha gullitiɗen ɗo hen bandiraɓe alhamdulillah wonko Allah yiɗimo hay so wayani no jiiɗirɗen ni wonko Allah yiɗimo kam inchallah en mbaɗi ɗum e nokku ɗo foti waɗede en mbeeɗi jomum o heeɓi o weltima hen no fewi seeɗa ala ko barke woodi ɗum noon ononne kadi waɗɓe hen ɓe on jarama yo Allah yommoɗon moƴƴere yo Allah lomtin ko barkini yo Allah waɗɗum ndesari aljanna ono waɗanɓe muɗum on mbannima ko moƴƴi on mbannima ko moƴƴi neɗɗo kala ko itte warñani waɗani neɗɗo ko hunde moƴƴude kono kadi so wonano dowuji miskineɓe alɗuɓe ngalɗata saabu alɗuɓe ngalɗata koye dowuji miskineɓe ko alɗuɓe mbaɗanta walla joguiɗo ɓurɗo ko waɗanta ɓuraɗo o ko koye duwaw ɓuraɗo o barke makko e ngaalu makko ɓeydoto yo Allah yeɗen moƴƴere bija hen nabi sallallahu alayhi wa sallam so buuɗal yurmede feeri feeñi feeje ɓataake humpito e ganndal aaɓnde hande altina 12 korse hitande ujunere 23 musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Saar Abdullaahi Saar ketkimalaki jaam yo jaam Allah ñallane musiɓam tedduɓe